Air. Bismillahirrahmanirrahim. Tagal etudi Allah e julde Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salmini bandirabe hettobe e hedenan ko be fo mi salmini dum. E dum non mi salmini bandirabe fof. Seri fal ko jeya ko parlal ko don jibina. Bo mawno mi non ko gangel si Musa. Don nan mi Qur'an han. Bamba mi dudal. E hakimi dubi sappo e didi ngartumi padalal neno dum non wire ko cindel yero woni mamam jidi may baba on de feratan fay madina gunas ne on namdi kam holto burmi yide faade bi min jimi ko de galle babam ko won ngartum padalal ngommi don don ngormi palal do ngormi don a ponmi yuntudi danade ko don kadi dano rim e ngoro ngam de apre na en weli welay woni ngoro na mam ni weli welay parce que min nenam na mayata de buri yare dubi didi ko mi anda nenam presque ne mi ko mamam ari do non ngam faade dubi jidi ni metten ko bo neddo manda yu mun fa do ne dubi jeedi di metti parce que ngurdum koy mamam ngi mim do non après ngartum parlal e donc ade dannade mi wadi donc ade ngurnam metti dam parce que ngurnam golle de na dandi no yimbe ngurdi ko demal e aw e fof awadat e gubal e rew et e teenoygul e aynoygul dum fo awadat ren donc am no metti kono dal juutani no fe dan rim taw manke ta dubi nogas bo 1975 a femun ngimmi mi parallel après na pami Dakar hayni yaltami de non to babu ni après yida no mi danno ko wi ko mi cugulin kono Allah watta na après na porsu mom ha o jabini mi bo danni ngarmi Dakar am Dakar do kadi wondu fo wadi do mi yeyi ciocorde mi yeyi après na cigarette mi yeyi goro mi yeyi petit cola fo mi wadi do hen Allah wadi kam après na ngommi do ha tampumi wadi do presque hirande ma dubi didi ni so mi yejjitani won ngimmi do hen taw mi rendini do kali seda o re param debbo goto cienuji bi reedi jugo kebedi e cienuji baadi etat di ni kanyum yeyi cien mum to tumba to me ko jogino ko mburlu mi do terrain pami après bamako gimi bango pami Abidjan Abidjan non gimi don pami Ghana gimi mi Ghana pami Togo e ngommi Togo ha juri seda pami après na Cameroun gommi Cameroun mi je karo ami je karo ha kemi don junaji nogas ngartumi Togo pami Akara don jagumi Air Mali pami Brazzaville e min kam mbaɗami conseillé sukaɓe tan soɓe yeɓa haalam kam otoɓe jaa par ce que ko waano aran ko e joni jiida nden yimɓe ene manki pinal nden nden ko kalis rewata yimɓe yimɓeɓe ne doga kalis joni noon kalis ne doga yimɓe yimɓe ne ndewa e kalis o kadi en jogorani heftade mbaɗami conseillé yimɓe kam soɓe nana haalam mbawɗo fo yodde leydi mum kadi ɗum ɗo ni wona mino tan haali ɗum adani sengol o meɗino arde Kinshasa 1974 o wi bawɗo fof watta haqqille leydi mum o wi ɗon e 2000 o wi aduna o ma waɗ satiré l'an 2000 o wi ma aduna o waɗ satiré goto fof ma yiiɗi hodde e to jeyaɗo ronka ɗum noon yo yimɓeɓe mbattu haqqille e leyɗele mumen guila après no nden jakre arani e nden jakre joni ayi ari ayi hande minen joni min jogi bo min gurno Thailand en jidi hande artude ndonki surtout affaire o do maladie aben ton nyoki bo golle ngala haydara la hay jobo ni jidi ni ko hebde tikraji mun en garta
woni mi ngam padam conseil suka betan no min golliran no adani so be golliri non leedel ba mabbe rebe kebat parce que den ayen suka so fini subaka o artere galle ba makko ron ko jamma to jeedam fo mona gesse o mo rema o mo awa o mo wubbo o mo wada hunde fof hande non njaafu don kam non on suka be hono kaldami suka be den baano suuzi tampere ni suka be joni suusa tampere sa yi abe dan no tan ko wonno den ko be celi waddi dum so mbadi ko marano ko wonno den ko tan be kebanno parce que den a reman a awat a ubat hande so suka be njey be njabi heddade galli ba mabbe gor fori jo en jogone wada prena en jogi ngesa mun en rama bo lamu ngu kadi daro wallabe nyamlabe ko be nyamlabe prena masingaji demuji nyamlabe traktoruji so gor fo hande wadi dum tan prena gor fo dañan yitan hore mun e dum de njim lamu burdo darnaade population mun wana non halde midi yidi non kaldum ko Allah kadi neddo kalda fof ka kalto dum ñen yowmal qiyamata bo lamdo burdo yidde population mun fof ko odo Macky Sall halante gonga Ablay wadde non golli kono Macky buri yidde lamu parce que aden min mi danima min badi hakke 50 etat min mi yido Macky gollirtini mi yi Asie ko sifa Asie tan o jogi adani Asie en be mbiyata my hand is my god ko jungam woni Allah jungam e dolam woni Allah yomi gollu so mi gollani mi nyamata jonnon yimbe be ko dum woni Macky non ko jetti on system ko mbiyata deka bi deka Macky Sall fof ko yimbe cali gollu tan bo kadi wettu jungu dum ko gasata wettu jungu tan wada dani jungu mun hokkam ɗum ko gasara adu non ɗum ko gasara ha laaɓa bo baaɗo fo tan golla bo kanko wi ko gollen leydi men systéme makko systéme Asie min nde mi waɗi Thaïlande ngarmi ko 1986 mbiɗa immi Allemagne mbiɗa ari Bangkok nden hakkunde aéroport Bangkok e ville aɗa waɗa 4 heures du temps embouteillage hande mbatta ko 15 minutes tene aéroport Thaïlande woni ko 65 km de capital enen hande aéroport men ayi ko dans le 55 km de capital c'est la même chose hande ɗo aéroport men aɗa wawi wadde 30 minutes jettuɗa bo laabi pewnama Thaïlande ɓe gaddori ko laabi ɗi pewɗi ha gasi e courant e ndiyam nde ɓe gayni noon paari affaire e goɗɗum eyyi ɗum woni bawɗo fo kam min kam gandumi kam ko laamu makko ngu c'est le meilleur laamu gandumi aɗa anndi yimɓe no donki anndude affaire Macky Sall yimɓe ɓe donki won heen 90% annda jikku Macky Sall Macky haalata ko watta ko jamais omo fasni hoore makko omo fasni konngol makko kala ko meno pose de pierre hol cikkunooɗo pomme farfeñi ene waɗe te Abdou Senghor ari waɗani Abdou Diouf ari waɗani Ablaye wadda ari waɗani kanko wona waɗi ayi pom Gambie on wayi wona hay goto meɗan sikkore ne waɗe ayi o waɗi ayi pommo kam pommo par ce que milliard de ko waɗa ɗo ko timmata ɓuuri deux fois lawol matam demankani ko wi o waɗan ko ɗum waɗat mine min gandi 100% ko baɗo ɗum Macky jamais ka omo fuɗɗo hunde ko jokkita so Allah n juutni balɗe makko de par ce que neɗɗo noon anndi so Allah n juutni balɗe makko kala ko waɗi ko pose pierre o waɗan ɗum bon minen kadi amin jetta Allah min jettamo par ce que minen nden so courant huɓɓino horke ƴeere ma huɓɓi boosiyaɓe min cikkatno ko cuumu goto amen fof jooganno ndiyam mun ene yaane ene wiyane ene ñippuya minen min meeɗani anndude courant télévision ma nden so ɗum ɗo yonti jeɓgol télé aroɗo télévision ma aɗa fay boosiyaɓe aɗa yeɓoya télé ha gayna gartira hande courant pallal tuggamma ɗo ko matam ha wiyamma ɗo ko Bakil daane wawi fof gila Senghor ari waɗani
Abdou Diouf arriva dani Ablaye Wade arriva dani ko kanko wadi courant min kam min jetta bo gessi maro kadi nden lewru fo sodan sakuji ma didi ma sakuji ma tati ma sakuji ma nay maro njojina ko makkeri ko minen dem kala mi huura men do ko makkeri ko mi meedan sodde sak maro bada do importer gor fo jogi gessi didi en wuri hen amin jetta Allah min jettam e tan biɗani kadi 100% kadi lawngol koko daro kadi yo Allah hokken hawru hen ano an jom cameraman am kuccimo badam ma kadi may ndardo fal e mbadan e nigre après na dum do tali o so Allah jabi min dem sukran problem ala don maraw non maraw ko an ko mijoda ko pallal nabe mijaki dum kadi adan neddo wana wadan hore ma ko yimbe badam ma nanda neddo wana wadan hore ma ko yimbe badam ma bo min kadi alhamdulillah rabbil alamin so sagam pallal taw buri hay dakar yodde so sagam pallal taw ardi fof guride fof taw pallal ardi parce que kadi min bargolame pallal mi wadirani dum pour affaire politique badirmi dum ko Allah badum ko après ko yiddi wuro go gelmi danni gel kom cuglil mi di wuro go tan kala ko badam mi hen badirami ko Allah bo mi waata ka darari kadi mi yeyi bad neddo darata ko yomi mbade kam ala ko yimbe badam ma wana gonga ko yimbe badam ma a darata ko biya mbade kam bo min non bi cagal palal palal na bay suu mo bay suubade fof hay so ko cabar ladde gardo wuro hen jiya don ene hodi don so bi o do yo ardoni min min bi cagal mi cagal ma mi heban cagal mabbe ko wallondire fof wallondire mabbe nden gibidi imi Bujumbura baba min sanki mbi dari ami jehi bamule min ngari ami torni to mbirha do o mo kaldan no mi suka pallal na mbi ay burongo jour gor ma waram burongo wonna ko diviser par deux ngo wonto gore mango je e murtani 1989 kalmi kongol ngol be ngone jalde abi jala be mbi halno dum do wonirta parce que mi jimi tan min ndemi cincara pallal ne ko laana wonno hakkude amen e wuro ngo dogol ngol nanda adandi dogol ngol faddo ne jakkaji de faddo ne e école aji di ko mayo ko dogol wonno don so min jehi nden der wuro min kirtuima min jaade gidiraba men min kumar ko laana men so min garti ngarmi non 82 mi jimi haade do ko dogol ko ndiyam rewata do toujours to min yahra min kirtuoto ton jiyaka e wuro he jiyako e mayango kadi effectivement joni ayi nan don joni gam ko min kollita tan ko lamugo pour walla min kollil lamugo walla min pour be jetta mesure gila affaire de buran do bonde e dum tan min kala il faut min bal lamugo walla min tarang bare mi tan ko min jimi tan ko pallal na fo denna bada union fait la force imbe fo denda adandi kadi leader ko ma wona katante andandi leader ko ma jaba wiyede jaba rewede jaba nafde jaba nafunirede jaba perdude jaba gagnade dum woni leader bo jaba nyamde jaba nyamminde dum woni leader kadi wondi leader tiidi mi halantu gonga leader wonam fini subaram woni leader leader koy bernde fawi ma jogoda bernde no fewi gona leader njaba perdude njaba wiyede ngonda e muñal o woni leader baba funtude o war wondi leader kadi hafere leader wawde tan hande o saha joomun ko ma wada politique sadidi hebde wawde wallor wuro mon ko ma wada politique kadi sa wadi politique kadi presque kadandi sa rawane maire a wawa hebde ko jidda ko sa rawane ministre a wawa hebde ko jidda ko joni ma gona leader sa woni leader mbara politique ƴewa wonde mairie après ha adere ba ha ñettuda
mais hande oran imade bon gona leader palal taw ngoppa maire ngoppa ministre directement tan jiida e Macky Sall ni tiide ko ñan mum welti ha mbela mo yurmini parce que woni mbela mo ko kalda do joni ko palal ala leader ko gonga kono jew Macky o ari ko wurugo ala maire ko gonga o ari ko wurugo ala ministre didi o ari ko nguro ngo ala directeur général ala o ari ngo wurugo ala hay palanto palanto buri famdude koli facteur yeto après na lettre ni nulle palala la dum ye opi de gure fof o ari ha paral arandi on belam arandi wa ko jagude mi mi halimo kanko président mi minen min bawa yobde mo aduna parce que ko wadani min ko ko Allah tan wa yobde mo kanko président o opi gure fof matam ha yamma do ko demankani gure gondo don ko won gure gondo buri en bayi so wadi palal labi temedere kadi en badi leaderuji badi yimbe hilifabe badi serame badi fof tout wo pi fof ade o subima palal ya quelque chose won ko yi kadi en hawni ndesan ayto ari do post pierre do ko don sey ko mar rewno sey ko mar futi do rewno a ari après no wadi wulango e palal yo ngar après no mo joge munen haaju ay ko Allah tan après no jew subimu hawari o rewi don o post don pierre mako ko weltare mo woni ñan mum ronku halde ronku am anda ni ko kalmi Allah weltare ay mi ñagono Allah yo Allah jullu balde makko mo jidi batte makko kanko andi ko yidani hore makko yo Allah wadam kadi kanko andi faandare makko e leydi taw faandare moƴƴere e faandare leydi ndi yo yaato to yidi yettodo yo Allah hokku mo dum anna jaram yo Allah yo moƴƴere yo Allah jullu balde mo jidi batte